bandiraɓe Keɗel 24 en direct ko Yummu Demba pawɗen ɗo en vidéo ɗum noon Demba nanaro yummiraɗo yalti Bowa nana jooɗi gardeji ɗi nana mbadda yimɓeɓe ɗum noon machallah vraiment Demba nanaro on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere en mbi vraiment ko Demba ko dokke Allah kadi ko ma gara tan jiya ma gara jiya ɗo e mbanan leydi aynaɓe nak ɗum noon Demba nanara Dembari bandiraɓe way Dembari en direct Keɗel 24 Dembari en direct Keɗel 24 en direct Keɗel 24 Demba nan ɗo yummum Demba nani ɗum noon Dembari bandiraɓe